Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana sih? Mau. Ini datang tante. Mau. Onen mo? Nena. Obandar. Amun. Assalamualaikum. Ante, bismillah. Mana? Mata? Oke. Jam. Bismillah, Mak. Baik. Alhamdulillah. Ay suka be Amadou. Ay hebtini bamma mamu. Oh, bede heftin dem setan. O ko biyan. Esa wiya. Di odin hipna. E o wonno ko caggal ni to wonno ko. Gon. Mbada ta. Arsil. Dem to. Masyaallah. Amadou o woni bamon keso. Ha? Bimo o woni bamon keso mo kumde name. Baba men keso. Aisa. Amadou. Ya nder miara. Amadou na kaga. Mama hade ka ma ko. Ya ko gol don daga galo. Ha? An kaga miara. Amadou an kanen. Ha? Amadou. Ako jidda. Yobe wonda hande resata. Ren hudum musi. Wa wonde gallo. Anani. Wayni kefe gallo to mim tinay. Be won afma. A ƴetti ɗo pay ngana horma an hay kon anda ko cota. Mine oɗo e galle adan ɗum no kam wawon. Ko mi ɗum sax. Amadou ako jidda. Yobe wondo e galle he mi resata. Bamma mayi yehi gila nden ha joni mi jidda mo yo waddo yimbe na naka ni jam. Mi waɗanta mon ɗum. Ok. Komi ɓiɗɗo ɗum waɗi a haalnanima haydara jangge jaam noon kala ɗo mbawɗa nande e yam komi haalnanima jiya mbeɗa woni bang goɗɗo mbeɗa wuuro goɗɗum mbe jogui toon yeeɗade goɗɗo yo welde. Amadou wona hunde fof haale min mi yiɗa hay hunde fof yalta booba ko ɗum tan kono wona goɗɗum ako jiɗɗa an booba kecco mbiɗa haalanma mbeɗa human wi haalanima resede kono ɗe ɓoccon gaddaɗe e gallo jiɗi mbaɗa hakkille ma tan gallo Sall yetta. Wallahi ma Amadou sa anduno ko wona e galle ma deƴi heɗono mi haalanma wonka anda galle o sinno anduno ko woni hen ko ma deƴi bamma ko pantere luɓano min addori leeso ɗumin leeli leeso basan minen leldi hen mbeɗa yeeye guerte caaf mbeɗa ƴogoye ndiyameje mbeɗa yooɓe mbeɗa wuppa mbeɗa yooɓe ha darde min bamma darde galle o ɗum no fof tubak anda ɗum de tubak andi ko bindol te kayita galle he inde baba woni hen il faut ganda ɗum inde baba woni e gallo de bimi he hay koto wawi ɗum ƴettude juuɗe men bimi he ye so wona bonnedagal ala ko gonduɗa galle o noon mo wonɗo hande mo wonɗo janggo ɗo tigo wonatoma daago oɗon jima ala ko mbawɗon e moƴƴi mala wallahi wonko gonɗa ko maatema
mi haalanma noon an to gonnoɗa guila hanki heccanki ɗo aɗan ɗon de dingre men de komi ciftorto dingre men de matawde ndega no mbanda hanki heccanki noon mbaɗa ha jum lay naggal sano bana jengi ɓere mucce hamɗar weltima ano ndeke to gonɗa ɗo ko ɗon ɗon gonɗa mbiɗa ko mbiɗa siftoro nden e cukako meɗen min jeeyi saro kono noon ɗo hannde somi hooti kala liɓannoɗo mi so Allah jaɓi mi liɓat ɗum sabu an a bonani am mi weltima min ɓuuri weltade wallahi mi winoma tan so Allah jaɓi sa resi kam annem sitta wallahi saw ha nayojo gonnoɗa man wattuma cukalel ala fuɗɗima yimɓe de so Allah jaɓi ala fof ko immoto e am ko metti fayma ɗum kay jamais laade hay goto o pasi mi anda kay iblis mawna kono noon mbeɗa andi kala iblis garɗo e mamin hon ɗum firmi leydi tawa yalla darmina seyɗan tan amin Allah darmina seyɗan amin o bone nen guiɗe goto tan jiɗi ɓandude guiƴirama an guiƴirama ɓe nen jaani duma ɓe nen tiime alquran ɓe nen daw Allah an joɗɗa ɗo ƴetta hoore ma pawa ɗum e dow nenam keɓiɓeɗen he galle he ɗum no en foti wonde nena toñi kam de nde ɓoccon gaddande e galle he pour arɗo en ini bonnude galle men galle ko galle ma kono o ko jom suuda ɗo yejjid ɗo mi haaldanema de Amadou an nana boninede Amadou an gonɗa ko bonnede a nafata a naflata a dawata a wat tellata gueƴi ene miñen fof pirti an a firani a firtani a nafata a naflata min gommi koye haalandema ay min suka so boninede ko mawɓe deƴƴi ko gandudo sa rentaki mi haalma kono yaltinma wuuro ngo haala ɓiyo nen wallahi a toñi kamen a netta so amma jilen pam ha potno min putmi a ƴetti babiraɓe gandanɗa hoore ma ngara to payi ngala to kucci ngala galle ngala to hay goto sohlande men ganda ɗum e nder galle he mbiya kañum woni baba men ɗum no min mabɓe jaɓɓumi Amadou hoppu bandenede o ko bamma minema he galle he wallahi weɓata ni mbatten ha an ko an woni ma anda kam wallahi cagatagal cammalal mbaroɗo ɓuuri cagatagal fowru bime ko jakotoɗa aɗa wawi ko a wawa min wawma seeɗonma ala non wona min tan Amadou min o tapini kam bay kaɗo haala woni min mbeɗeni guiɗo subaka tan mbeɗa ronkiɗaɗa ɗuɗanirtoɗa a wawata ɗana sowna nde ɓocconde e galle hay goɗɗo anta galle noon haalanma guiɗel sa fini a yii ñuñe nder galle walla mettele e nder galle koɗo addu ɗum e nder galle he par ce que alani e galle o min mbeɗenini guiɗo subaka hooram ne muusa mbeɗa ronkiɗanade hoorema Moussa ya yeroy paracetamol nende sundu cella gaccida kam e makko mi réglam joni an noon hakkuname ma e galle he mam fi Allah zini kam yoɓɓo min aɗa wawi fiide min mi wiyata haaɗo mi wiyata suka mi ɗaddima e Allah haaɗo mi wiyata suka mi ɗaddima e Allah kono ma en capanɗe jeeɗi ko min o wawi ñande ñanda e Allah wallahi on ñande jalta bisimilla ma min saɗiɗaɗo wawi awa Amadou ala hili Saison de ay joni kay hankandi no ɗo bisimilla an funti hoore ma min mi naji de woto haala hayda woppi min dal ko mi naji de sohaɗ oɗo mo jiiɗaɗo oɗo mimi he immayto makko lelo accutan so Allah jaɓi ɗo gonata hannde gonata jam hala ko ɓe mbawi kamɓe jogori yaltude oɗo makkomi piyomo pigal bongal an o anda ko kamino mami suko bonnanedi bimi deju hoto ɗum ɗo ma montude tasio ma montude accu ɓeyɗo bonɗenedi d' accord kamɓe jogori yaltude min dal min naji e Amadou ɗanima hanki jamma de wallahi mawɗo ɗanima andi so jamma so weeli juutat ande o rabɓidat jamma ne rabɓidirimi hanki oɗo yejjid noon koye dabbude on gonani e dabbude koye ceeɗi gonɗe jamma so weeli rabɓidat a weltima weltima vraiment weltima ko weltima tan jiɗi anani kaw kandimam ko tan gallo hoɗum woni ɗo nen fus te ɗum ɗo sa aran kalɗa hen neɗɗo ne wawɗo mayde galle he par ce que min hanti muñi ham natti wade muñdi eyyi par ce que o wonata nder galle he on waɗa komo weela saha ƴetta sekka ma ɓe berta boowal o ƴetta koyɗe makko walla o ƴetta hoore makko on fawɗum e dow nenam
ronki famde dal min dal mi sohluma ngara kala e oɗo probléme so wona ɗum wallahi so wona ɗum mi warat ngu quoi mi warat de nana pari pour yaade marché eyi ceerno mamoudou ƴettor walo dépasse o noon ɗo nda sa yi noon dugu maafe a nani maafe guerte ala yo ƴeew yo sod tew mo waɗa maaro e tew welko taw ko safko taw kadi ko leppuko ɓuri moƴƴide e mawɗo aɗa yaafo kala ko jiɗɗa ko ɗum waɗete aɗa yaafo aɗa ɗacca hakke a nani ko bamma wi dugu maaro e tew nana min joom wiyani kam noon de o kam duggu maaro e liɗɗi Aïssa bi ko ya dugu maaro e tew mbaɗa maaro e tew leppu anne kadi a jeeyama e rewande joom he ko joom wi kam duggu maaro e liɗɗi Aïssa nani ko bi joom ko ya dugu maaro e tew joom Aïssa mbimi joom jeeyata ɗo dépasse ko bamma wima yato dugu ɗum ko dugaɗo mi haalnim noon mi waran ay joom ay joom fat woni ha joom wona payal ngal wiyotam duggu maaro e liɗɗi duggu maaro e tew hoɗo wi yawan maare tew paw anani kaw wona anani de anani horma ƴeew après fan mbaɗa ɗum joƴo muɗuma fan ɗo ɗay kanko jeyi gallo hande ma joom jeeya dépasse walla komin jeeya totuma dépasse an joom jeeya dépasse komin totuma dépasse nen ko pawo ko yimɓiɗa maaro e tew leppu ko yiɗi ko ko ɗum wattero wallahi maare tew deftaki ɗo min mbaɗen dan programme maare ni gila hanki jamma nden o wonɗano surma kanka omo haɗa waɗa programme maare ni ɗam pawa arɗo yen bonnam hande maare ni ɗam min mbiya jaɓɗuma a jaɓat ɗum pawa nene min ko joom yiɗi ko ɗum mbaɗanmi ko joom wi ko ɗum oɗat he Aïssa yaha gada ɗo maaro e liɗɗi a sa addan ɗo maaro e tew hande an mbatta nen ko woni he nen ko bangoniɗo ko ɗum watte eyyi mi ay haala mo nane min mi yiiɗano nadde hen mi heeɗi ko kalta ko foof min mi yiiɗano nadde haala he kono noon wonko kalanamami nannuma e haalka mbimi suka so boni neydi ko mawɓe deƴƴi ko ganduno wona nanni ko nenama haali ko ananni ko nenama haali ko ɗum wona min waɗi wona an waɗi ɗum ɗon ko nder woni koye am ko min liggi ɗum mi hannima soko bonni neydi ko gonga kay nen wona anani mbimi ko gonga nen sabi allah hoto yeyi ndimaguma mbimi ndimaga min ko hollata kam e ko waɗata kam e ko wertirta fittano ko astafirullah nen ɓoccon jerewan ɗum he oɗo woni ɗo sa anduno ko woni nder ko a jotta ko ɗo ala nen o jeran ɗum mbimi he ko yiɗi ko ɗum wattero annen an kam a seere sago ma de holon sago min mbeɗo wonde hakkille anon goni ɓe ngalda hakkillaji moɗon mbaɗon wiyamon yon mbaɗan ɗum no mbiyon mbaɗantano pour holde oɗon woni holde oɗon poɗɗo ko nehade oɗon bonneji oɗon bonnineji min komi jinnaɗo moon ƴeewe yiddam ay gañum ko hakkude ɓema ko mbaɗo ɗum he mais hono yeji komin jibinma joom mbiɗa yeji komin jibinma oɗo galle ɗo wonata ko yiɗi koko ɗum waɗa heeɗi so arti ɗo hande o dugani ɗo maaro e tew bila hande ko mayɗo kecce daña heeɗi an sa yi mbaɗa alors Aïssa na mbaɗɗa moɗum an kam ko woni an aɗan tan sim dustore ne waɗi odor simme odor simmi simme ne galle oɗo hoɗon simmi oɗo sahi waɗa odor simmi ha mi annade mais odor simme nan toon ayi accu prétexte uji mbattaɗi mais odor simme nan toon i nene won sah e fi nan nande suudu makko on kam men an kam hono nde hande galle men e jom wonani to yiɗa Aïssa en tan an to imam ɗum yiɗa ɗi imam Moussa o gila suba hande reedem
Ini lo sama saya pas ini kan affaire bos. Nen ini ay situation. Nih. Nen kun. Ala nen awak ada jenisnya udah kamu udah ansim kok. Wala pupe mau sim kok. Aku mimpi aku mungkin. Han wiɗa min cuɗidira yiɗum tan kalden ko mais wadde pawon simmo Kani ba pawon simmo kani mais ɗum gon o duñon si oɗon siwret sigaret kesol o wujjo mina ariyata kam min mbiɗa wonde reedam no musa wawa haali men sumani men jonti noon hannde kalden gonga de par ce que min ɗum ɗo wawa woni nen gallo baba woni ɗo ha mayi yiɗa hay neɗɗo simmo heddamal galle he ana wotti jabbi joni yimɓe na ha nder suuti hol baba walanno in timmoɗo sigaret neni Amadou ko hanki tan e hande ko hanki tan noon e hande hanki tan e hande jorrugal tan yiɗa ɗe simmiro jerrugal ma simmu yamba wala nani sanga nani o yarata mbi mbimo yarata ɗum ɗo tan wanno ɗum ne ko hanki tan e hande o waɗi ɗum ko o waɗi kono nen Amadou ɗimo dokka kam sutura ko kalami ko heɗon dokkam sutura goppa haala cigarette goppa haala pan e suuda ala ñafu pan ala noon ɗo pan min kin boni ɓerɗe ɓe heɓi mais mbiɗa ɗa yiɗi pawo te pawo ko sunaani gokkam sutura barma aɗa andi ari nane meɗen no wonde e meɗen ɗum ɗo no heɓtima ɗum ɗum munen mi dokkima ɗum sutura ndi anda hokkima noon sutura nde ƴetti nokko baba mamadou ko defono yaafan hedde yaafan ɓe mbi baba mamadou so baba mo ari momin liggi ɗum ɗo to liggidirta min mbiɗen aga yiɗa haal heew an kay a ñaan dugu sabu he ille kalde wo giñum yaaf guiɗel gootel jiɗim namnade an aɗa yer sangal min mbiɗa yero sang min nanma jaro sangal min an ko addi ɗum neɗɗo hol fof neɗɗo huccirde neɗɗo yiɗum saɗa yara sangal min mbiɗa yara nanma jaro sangal mi yarata d' accord a yarata sangal mi yarata ok mais aɗa simmo hollum simmo an ko bagsuji am mi carataɗi bagsuji am mi carataɗi rento gomi koye haalandema bay ay bagsuji am ɗi so wona somi yaltina aɗa heɓa nder suuɗa aɗa lengtiri bagsuji am goppi bagsuji am ɗi kono aɗa simmo mi joguimi hami tampi ngannimo ko walla ko tarorɗa ko ñande mami yanema ɗo jiira an wadde nen yeltu hen nen yeltu hen tan an ko walla ko e galle ma ha yumma oɗo ndiɗo rewi o fof nen yeltu hen mi haalde o il suba melle redam ɗum ɗi jaw jogɗa ɗo ano o fewande a woni mi fewal kamone nda tottuma waɗen goto o tata men ngelo mburi el mama ngelo mburi nen tottum ɓuuro e waɗen goto amada na jewta ko battal gel oɗo mbuli en tottata oɗo ngelo mburi to so elle totto muyno aɗan bono sutor makko de mbiɗa haaldino tottum ɓuuro amadou ko tawat e joni totta mburam nen tottum ɓuuro
Amadou min mi ala joni wadde gueɗal e mburu he wadde joni ko mbelaɗa tan mbatta jarani ay o mburu nen nokku fof tottima mburo tottuɗa mburo ma toyam de ma toyam noon nda nangu mburu ma Amadou mburu wadde totum nan ƴeewa totum min kam nenam nen joni ko jiɗɗo o handi koye mburu hen toosi annen joni tan ko ɗum tan min an kam wax dëgg fay an ɗo gonɗa aɗa simmo aɗa yar aɗa ñam belɗa Amadou gacca nenam en ñam guel ɗo mburiyel mbiyane e ñamburo aɗan cellam tolni min cellam anda tolni cellal ma min keɓeɗen tan ma ko sellude état de santé am aɗa ndir tolni awa dañ santé par ce que sigren mbalɗa jamɓe e ñalo Amadou te poon walla sax mbiya yamba ayi Amadou koto haali ɗum de andal yimɓe yayi noon hen haalama min mbiɗa andi odeur yamba c'est que an kam mawɗo anda odeur yamba saha odeur yamba o en neɗɗo ha suuɗo ɗum wona haajuma ya haajuma so puun yo puuntani ceerno Mamoudou anden ol woyi jarani so Allah debbi ayo ko mbimi ko noon wonata ko mbimi ko noon wonata nen wala ma gañam de hey walla wawi min ɗoɗiɗaɗe onon ɗin fof mi bimi balle kam waji minon mbari men haɗum gañde ɓayɗo oɗo kam so memam tan an kam ɗum koko yanema onon fof on goto onon ko ɗum woni hot gañi ha onon mbiɗo ko ni han gurdeten e nder oɗo galle mi dañata mukko ɓumde ɓernam e ko weeli kam mi watta ɗum ɗo e galle joni mo onon jeeyi galle ko beele ɗon tan mbaɗa joni ka soɗon ƴette mburu mon nan joni min on jiɗana kam neɗɗam ñaama e mburu moɗo joom galle mo arande o ne resi kam taw ko dewgal sutura mbiyon oɗo taƴanto ɗum ko ngello mburiyel elle taƴano e entade ɗum ɗo no yooɗi elle mata minen komin locataire min de so Allah so ha tawi tan ko haalde gonga a wona kaso kono a waɗi min hen a wona kaso kono a waɗi min hen omo haldinimi de omo haldinimi par ce que a fewani omo haldinimi il faut gona mawɗo il faut gona mawɗo ganda wona ɗum cuhlel diwi hunuko ma ɗum diwi hunuko ma anda fof nenam waddate ma goɗɗo ni tan an ka ligguid nenam anda ko nanɗa nenam anda ko ɗum woni ko woni omo tampinimin fewi so haalde gonga aɗa tampinma ko aɗa ɗum nene an kam min kam mi wotan min o mbayɗani mi wona gueƴi de mi wona gueƴi totum Allah haala jamma haala ñalaw ko woni harmeji jeeɗiɗi sukar ƴem ye harmeji jeeɗiɗi sukar ko waɗi hen wawi wadde ko harmeji jeeɗiɗi nani nani amadou ha hol sukar bawo tam so dañi nguru o haali gon kay wallahi mi foti yettude Allah safani sukar ana sodanma nen ɗum ne waɗi sukar min Asodan jiyom waɗa mi namdaki ma haydar an jolno ko ɗum joftortaɗa ɗum joftortoɗa min aɗa torkide min aɗa humɓine ɓerde amen ana ɗen soɓeɗe yoftono dani ma ɗe mi taƴe ɗum ha seeɗa an laaɓa ɗuma aɗa an waɗi ɗo legal gal yimɓe de ɗin goto fof nana jooɗi galle mum nen hay goto dan so wiyami ni tan jet gadda mat wallahi so accani enen kalde enen ɗi tan a yaltin mat ñawduno en ɗo ko ɗon kirde tan